En puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule nulaaɗo men, nulaaɗo men korsuɗo mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men ɓe sabaabu men woni goodal men e o aduna. En nduwaniima jinnaaɓe men e seeremɓe men, seeremɓe men ardiiɓe en to bannge aada e to bannge diine. En nduwaniima denndaangal maayɓe men e maayɓe juulɓe kala. Buuɗal yurmeende so ferii feeñii, feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo, ɓataake buuɗal yurmeende. Ñande alarba 29 lewru siilto hitaande 2021. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. Fedde heblo sukaaɓe Afrik. Weltaare TV, denndaangal calsaltiri pelle men, denndaangal renndooji fulɓe, jam Allah waale mon. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri fettude aadi. Aadi men e galle o, aadi men e jaaynde men Weltaare TV, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. Ko kala ñande alarba, hono no keewɗen waɗde, eɗen keewi addude ɓataake buuɗal yurmeende, ɓataake ko faate wasiya ngonka e nguurnameeji galleeji ɗi. Ɗo e sawto he ko musidɗo mon, sehil mon Ghali Abouba. To karallaagal to bannge YouTube, haa mbaawen yiide nate ɓosooje ɗe, ko miñi men Saydou Abouba. Ene duusa en noon to bannge gaaci, hono El Hadji Mamma Gaye, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe kala. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa. Weltaare TV, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Ko ardii fof, ko wasiya. Wasiya faade e galleeji ɗi, wasiya faade e rewɓe ɓe, wasiya faade e worɓe ɓe, wasiya faade e leñol ngol kala. Wasiya men noon ko wiyde yimɓe yo tinno no feewi, laɓɓina ɓerɗe mumen haa laaɓa, yo yimɓe tinno no feewi, moƴƴina ngonka mumen. Nde won noon kala njiiɗa ngonka ne moƴƴi, ko ɓerɗe ɗe laɓɓina haa laaɓi. Kala njiiɗa ngonka boni, ko ɓerɗe ɗe ngoni ɗe laaɓaani. Nde won noon ɓernde waye neɗɗo kono moteur waye oto ni. Aɗa waawi yiide jooni jooni oto no darii ɗo, tawa ko oto jooɗɗo, oto ŋarɗuɗo. So a udditi capot tawa alaa moteur, walla tawa moteur ko bonɗo. Musidɓe tedduɓe, walla so a huɓɓi moteur o, tawa ko moteur ko bonɗo. Neɗɗo aɗa waawi soynaade neɗɗo, njiya e makko tagoodi neɗɗo, njiya e makko mbaadi moƴƴiri, njiya e makko forme moƴƴo, njiya e makko, musidɓe tedduɓe, darnde moƴƴere, taille moƴƴo. Tawa noon ɓernde nde waɗaaka barke. Ɓernde noon so moƴƴaani e neɗɗo, neɗɗo o fof boni. Nde wonnoo ko ɓernde woni fof. Ɓernde woni fof. So ɓernde moƴƴaani, neɗɗo hay diine mum waawaa moƴƴude. Nde won noon so ɓernde boni, ko oon neɗɗo wonata haasiidi. So ɓernde boni, ko oon neɗɗo wonata gaño. So ɓernde boni, ko oon neɗɗo woni tikkoowo. So ɓernde boni, ko o woni neɗɗo pewjoowo neɗɗo ko boni. So ɓernde boni, ko o woni neɗɗo jiɗanoowo neɗɗo ko boni. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, no feewi. Moƴƴinen ɓerɗe men. Tinnoɗen no feewi, no feewi, no feewi. Laɓɓinen ɓerɗe meɗen. Ɓernde wonata heen ko geɗe ɗiɗi. Ko geɗe ɗiɗi, ko puɗi ɗiɗi puɗata e ɓernde. Fuɗata e ɓernde ko gilli, fuɗata e ɓernde ko ngañgu. Ngañgu aawete e ɓernde, gilli ngaawete e ɓernde. Ɓernde aawaande gilli noon, ko nden ɓernde ɓurata layde, ko nden ɓernde ɓurata yaajde, ko nden ɓernde woni ɓernde moƴƴere. Ɗum noon, tinnoɗen seɗen ngaawa, ngaawen gilli e ɓerɗe men, mbaasen aawde heen ngañgu ko foti no ceeɓdi misal. Neɗɗo, so tawi ngañgu hakkunde ma e bannde juulɗo hono maaɗa, ko foti no ceeɓdi mislal ne woni e ɓernde ma, aɗa añi ɗum juulɗo. Neɗɗo, so tawi a yiɗana juulɗo hono ko njiɗanɗa hoore ma ko, musidɓe tedduɓe, wondema diine timmaani, wondema juulɗo nde timmaani, diine ma timmaani, wondema juulɗo nde timmaani. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, laɓɓinen ɓerɗe meɗen, caloɗen, nganndanɗaa hoore ma, no calortoɗen huɗo fuɗa e nder gese men, no calortoɗen huɗo fuɗa e nder pasalaaji men maaro ni, caloɗen ɓerɗe men ɗe ne, ngañgu fuɗa heen ko foti no ceeɓdi mislal. Ngañgu noon baawɗo wonde pop, haa teeŋti noon ɓeen ɓe ngonduɗaa galle, walla ɓeen ɓe ngonduɗaa groupe, walla ɓeen ɓe ngonduɗaa fedde, walla ɓeen ɓe ngonduɗaa liggey, walla ɓeen musidɓe tedduɓe woni entourage maaɗa, salo ngañgu wona hakkunde mooɗon, halaani hay gooto. Yiɗi yimɓe pop, yiɗi yimɓe pop, yiɗi yimɓe pop. Hoto won neɗɗo jaawɗo ɓettinde, hoto won neɗɗo tikkoowo, hoto won neɗɗo geddoowo, hoto won neɗɗo paatɗo fittaandu. Nde won noon, sahaa to neɗɗo fittaandu faaɗi tan, neɗɗo wonata ko cekoowo. So a woni cekoowo, a wonat kaɓeteeɗo. So a woni paatɗo fittaandu, a wonat tikkoowo. So a woni paatɗo fittaandu, a wonat geddoowo. So a woni paatɗo fittaandu, ka kaɓeteeɗo. So a woni paatɗo fittaandu, musidɓe tedduɓe, ko heen ngañguuji ɗi ngarata, ko heen geɗe fof ngarata, taw ko geɗe ɗe moƴƴaani. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, njaañen pittaali meɗen, laɓɓinen ɓerɗe men haa laaɓa. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrika. Ko rewi heen ko eɗen mbasiyo banndiraaɓe yo toppito laaɓal, nde won noon laaɓal woni fof. Laaɓal woni fof. Cellal so woni afo ngalu, laaɓal ne wona afo cellal. Tinnoɗen e laaɓal no feewi, tinnoɗen e laaɓal galleeji men, tinnoɗen laaɓal cuuɗi men, tinnoɗen laaɓal comci men, tinnoɗen laaɓal rewɓe men, tinnoɗen laaɓal worɓe men, tinnoɗen laaɓal ɓesnguuji meɗen. Ko laaɓal woni fof. Kadi neɗɗo fof ne foti laaɓde, kono kadi juulɗo foti ɓurɗo wonde laaɓde. Nde won noon neɗɗo so juulɗo so laaɓaani to bannge nokku, so laaɓaani to ɓanndu, so laaɓaani so batte comci, eɗen nganndi hay njuulu mum timmata walla njuulu mum moƴƴata. Ɗum noon, toppitoɗen laaɓal no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Mbaɗa heewiide noon laaɓal. Ɓuri wonde actrice to bannge laaɓal ko rewɓe. Neɗɗo fof ne foti laaɓde, kono so tawi debbo laaɓi, musidɓe tedduɓe, galle fof laaɓa. Nde won noon debbo laaɓal laɓɓini hoore mum, debbo laaɓal laɓɓini joom galle mum, debbo laaɓal laɓɓini sukaaɓe, debbo laaɓal laɓɓini galle. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi. En mbiyaani gorko laaɓata walla gorko fotaani laaɓde. Fof ne foti laaɓde. So gorko laaɓi, musidɓe tedduɓe, ene wallita galle, ene wallita debbo. Kono so gorko laaɓiino, debbo laaɓaani, musidɓe tedduɓe, galle laaɓata. Sabu ko mbiɗen ko, ko debbo laɓɓinta galle, ko debbo laɓɓinta sukaaɓe, ko debbo laɓɓinta fof. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no feewi, tinnoɗen e laaɓal. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrika, Weltaare TV. So tawi en ngarte e yeewtere meɗen ko faati e nguurndam galleeji ɗi, ko faati e dewle ɗe, eɗen mbiya banndiraaɓe yo tinno, tinnoɗen no feewi, moƴƴinen dewle ɗe. Tinnoɗen no feewi, mbeltinen dewle ɗe. Dewgal so weli, ko aljanna e laral leydi. Dewgal so metti, ko jeynge e laral leydi. Nde won noon, tuubakooɓe ene mbiya, so tawi à la maison ne va pas, rien ne va. Neɗɗo so tawi galle welaani, galle moƴƴaani, hay nokku, hay dara goɗɗum alaa ko moƴƴi. Hay dara goɗɗum alaa ko moƴƴata e nguurndam maaɗa. Hay dara goɗɗum alaa ko moƴƴata e nguurndam maaɗa. Ƴeewe mi rokka on yeru. Aan gorko walla aan debbo, so tawi tan a waaldi e caɗeele e suudu maaɗa walla e galle maaɗa, e joom suudu maaɗa walla e joom galle maaɗa, a waalde e caɗeele, a waalde e tikkere walla a waalde e mettere walla on mbaalde e duku. So tawi a fini subaka gila nder galle, pinɗo fof anndat e yeeso maaɗa, nde wonnoo yeeso ko tableau de bord. Kala ko waali e ɓernde, so fini, finata ko e yeeso. Kala jiiɗo yeeso maaɗa, ma anndu aan a weltaaki, ma anndu aan a dakmitaaki gila e galle. Gila e galle, so tawi ko a baaba galle, a finni subaka ma sukaaɓe ma njii paye maaɗa. Hay sukaaɓe tokosɓe ma nganndu, il y a quelque chose qui ne va pas, yo anndu baaba weltaaki. Ma cukalel faye ma, aɗa jaɓɓotono ɗum, ma cukalel faye ma, aɗa fismotono ɗum, faye ma calɗa jaɓɓaade ɗum walla jaɓɓorɗa ɗum d'une manière taw nganndanɗaa hoore ma wonaa no ponnoɗa jaɓɓoraade ɗum. Annda kay baaba weltaaki. Yimɓe galle wonɓe e galle, ɓe pijjanoɗa walla ɓe mbaɗanɗa yana subaka, ma fin mbasa yanaade ɗumen. So tawi a fini a dawi, so tawi ko liggey jogiɗa, ma fin ndonka yo liggotoɗa, so tawi ka directeur, so tawi hol responsabilité mo dokkeɗa, ma fin nganndanɗa hoore maɗa, kala garɗo e maɗa, annda e maɗa qu'est-ce qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Heddoto kay ko ronka anndude holko ngonduɗa, kono anndi kam holko ngonduɗa. Ronka anndu kay hol caɗeele ɗe ko ngoni, kono kam anndi aɗa jogii caɗeele to bannge gonka maɗa, to bannge yeeso maɗa, to bannge no mbaɗirta recevoir yimɓe e fof. Hay si noon tawi ka gollinteeɗo, hay so tawi ka gollinteeɗo, hay so mawɗo maɗa, so tawi ko teskoɗo woni chef maɗa, so teskima e maɗa, ma anndu oɗo wona ni ardanno, ma namde kay so tawi aɗa selli, walla holko ngonduɗa, walla hay so namdaki ma anndu kam, il y a quelque chose qui ne va pas. Ɗum noon en paami. So tawi ko boutique aussi, ko la même chose. So tawi ka commerçant, ma client ar mo mbaddanɗa gajate sigirago, ngara mbasa gajade ɗum, mbasa sigirde e muɗum. Ma wod garɗo ñamlade, ñamlanoɗa mbiya a ñamlani. Ma wod garɗo mo kalanɗa haala belka, mbasa haaldude e mum. Ma wod garɗo wooda konngol mbiɗa ɗum, taw ko konngol ngol o fotani wiide, taw a teyani e saaha kalta ɗum nde, musidɓe tedduɓe. Kañum e hoore mum annda, il y a quelque chose qui ne va pas, so tawi ko joom hakkille. So tawi wona joom hakkille, wiya kaari ko sular, ko maskiɗumi, sa renaki perda client joom, walla wi natti arde ɗon, walla joom ustu ɗon koyɗe. E nokku maɗa sodanɗa taw client maɗa perda client. Taw musidɓe tedduɓe, fof saabi ɗum ko galle to ça ne va pas. En paami wadde so galle ça ne va pas, rien ne va. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, moƴƴinen galleji ɗi. Tinnoɗen no feewi, moƴƴinen gurnameje ɗe. Yimɓe so gondi mbaddat, yimɓe so gondi saaha fof tatodirat. Ɗemgal e ñiiƴe koddi, kono en jii saaha fof neɗɗo ɗon soppito, saaha fof neɗɗo ɗon gaaña hoore mum, ɗemgal ne gaaño, ñiiƴe gaaƴi ɗemgal taw wona e teyti, taw ko soppitade. Ɗum noon so yimɓe gondi tan saaha fof baddat. So yimɓe mbaddi noon nafata ɗumen, musidɓe tedduɓe, ko laabde ɓerɗe, ko yaajde. Kadi couple, so yimɓe gonde galle, yo yimɓe tinno. So gonde galle jaajat, so yimɓe gonde galle, so goto hangama yo keddiɗo ƴocc. So goto laawima keddiɗo yo muñ. So goto addi jeyge keddiɗo yo addu ndiyam, ñippa jeyge nge. So tawi kaari hangama an a fuuyi, kaari ganduɗa addi jeyge, anne addi jeyge, so ndenaki on cuudumat, on cumat, cumon dendagal kadi hoddiɓe mon. Musidɓe tedduɓe, calɗen ɗum no feewi. Fewnen dewle ɗe ha feewa. Ganden ko woni sens dewgal, ganden ko woni sens galle. Ganden ko woni sens dewgal, ganden ko woni sens galle. Enen fof eɗen gandi neɗɗo ala projet mo jogui e gurdam mum, projet gadano mo jogui e gurdam mum mawnude ko foti nadde hoɗande, ko foti wadde dewgal. Debbo ala ko foti yidde e gurdam mum, holto duuɓi heɓata ha fota e nadde hoɗande, woni dañde gorko, dañde joom galle. Kono enen fof eɗen gandi ha tengti enen Fuutankoɓe, kala nde jiɗɗa nadde dewgal, jiɗɗa nadde hoɗande, kala mo kalanɗa, mawɗo mo kalanɗa, mbiɗa badi gueɗe ɗiɗi, kala nde mbayniɗa neɗɗo, kalanɗa ɗum ma wiye ɗeɗo gueɗe ma wiye welani. Kala nde garɗa e jinnaɗo maɗa, walla garɗa e mawɗo sehil nene ma, walla sehil bamma, walla ɓurɗoma duuɓi, kalanɗa ɗum, min de komi jiɗɗo nadde dewgal, ma wiye aha, ma tinnoɗa de dewgal de welani, dewgal de welani. Kala nde mbiɗa ɗanno, garɗa kalanɗa neɗɗo mawɗo, joom expérience, woni noon gonɗo e wuuro e gonɗo ladde fof, wiya ko, "Ah, ma muñade, ladde de welani." Ɗeɗo gueɗe ɗiɗi a nanat ɗum. Ladde welani, ete ɗanniɓe gartata, gartuɗo fof joɗata ko ruttoto. Dewgal welani, dañƴo hunde fof resat. So ɓooyi kadi ɓe mbatta ɗiɗaɓo, ɓe mbaɗa tataɓo, ɓe mbaɗa nayɓel. Kono noon a nanat dewgal welani, a nanat galle welani. Galle welani noon firti ko ne heewi caɗele, firti ko ma muñe, firti ko so neɗɗo naata hen, il faut ko heblo tigi tigi, anda kadi gandanɗa hoore maɗa ko étape mawɗo woni, anda kadi ko responsabilité mawɗo ƴetti. Mbaɗa heewi wiide e gurdam neɗɗo, ha tengti e gurdam gorko, ala mo échec mo neɗɗo foti, gorko foti heɓde walla heɓi e nguurndam mum, ko ɓuri e ceergal. Ko échec bonɗo, nde won noon kala nde ceerɗa debbo ko geɗe ɗiɗi walla geɗe tati. Ma woni oɗo debbo, holko miijunɗa e mum walla holko cikkunɗa e mum, a tawrani noon, a felliti e seerde. Walla oɗo debbo, aɗa yiɗi mo, a waɗi feere fof, a ronki halfude mo, musidɓe tedduɓe, a ronki waɗde mo maîtriser, a seeri mo. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, fof noon ko échec, parce que firti ko a waɗi mauvais choix. Nde tawi ko hol debbo mo cikkanɗa ko moƴƴo, a resi, a tawi moƴƴani, a seeri, firti ko a waɗi mauvais choix. Firti ko a suɓaaki cuɓugol moƴƴol. Neɗɗo noon, sene suɓo debbo, yo suɓo nganndanɗaa hoore maaɗa guurdiiɗo, yo suɓo cuddiiɗo, kono kadi eɗen mbiya yo neɗɗo toujours yo suɓo gonowo yummum sukaaɓe ma, janngo sukaaɓe ɓe keɓaama. Donc, so tawi a suɓiima debbo noon, debbo o ari ko cikkirɗa ni wona noon tawirɗa, firti ko a waɗi mauvais choix. Neɗɗo noon so waɗi mauvais choix, ko échec to bannge muɗum. So tawi a resi debbo kadi, a ronki nganndanɗaa hoore maaɗa maîtrise ɗum, a ronki yo wano jiɗirɗa ni, a seeri, firti ko a ronki halfude debbo o, a ronki maîtrise debbo o, ɗum noon ko échec. Nden noon fof eɗen nganndi, musidɓe tedduɓe, resde ko resneede. So tawi a hokkaama debbo, ene waawi keɓa debbo pinɗo, ene waawi keɓa debbo garduɗo e ganndal, ene waawi keɓa debbo garduɗo e expérience, kono noon so ari e galle kadi naati koye école goɗɗo, naati koye université goɗɗo, la budda wooda ko jannginɗa ɗum. So tawi noon a ronki sansude walla a ronki waylude mo, a ronki waade yo wano mbaadi no jiɗɗa ndi ni, firti, musidɓe tedduɓe, ko échec, firti ko a ronki nganndanɗaa hoore maaɗa tafde mo, ɗum noon kadi ko échec. Ɗum noon yo Allah dandu en e bon échec, yo Allah dandu en e bon échec, yo Allah rokku en waawde waɗde choix moƴƴo, woni labaade taw ko labagol moƴƴol. Yo Allah rokku en kadi so tawi en cuɓiima, en ngaddi rewɓe ɓe, so tawi won ellaaji njiiɗen e mumen, tawi won ellaaji njiiɗen e mumen, yo Allah rokku en waawde feewnirde ɗin ellaaji, waawde en maîtriser dewle ɗe, haa nganndanɗaa hoore maaɗa ceerle mbaasa yaltude heen. Nde won noon ceergal, ceergal, hay gooto yiɗaa ceergal. Ceergal kadi ko huunde bonde no feewi. Enen noon hannde dewle men en teskiima to bannge échec, so tawi en ɓesdi bannge pourcentage dewle, so en ƴeewi ko wayno Fuutaaji men, so en ƴeewi ko wayno gure men, ƴeewe vacances oɗo so nde ɗo hitaande hikka, holno foti dewle mbaɗa? Holno foti dewle mbaɗa? Aɗa ara e wuro, ñande fof ko dewgal, sahaa ni haa dewle mariage uji ɗiɗi, mariage uji tati e ñalawma e wuro. Kono noon, so a ƴeewi e nder 100 dewgal, oɗo vacances mo wuuri, so a arti, ma taw fodde 90% e resnooɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ngannduɗaa ɓe ceeri. Hannde galleeji men, kala galle ngarɗaa, ene waɗi seemeɓe tokosɓe seeraaɓe. Kala galleeji ngarɗaa, waɗi seemeɓe tokosɓe seeraaɓe. Ko de kaari a wayata tan, hanana kaari humanaama walla kaari resaama, haa ngarta janngo tawa debbo so joom kaari seeraama walla kaari seeri. Musidɓe tedduɓe, échec, so en ƴeewi par rapport dewle nden, so en ƴeewi par rapport pourcentage ceerle nden, musidɓe tedduɓe, ko huunde hulɓiniinde, ma en taw changement mawɗo no woodi, sabu nden ne saɗi ko njiyata ceergal, kono hannde ceerle ɗe nana e kunut tan. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko huunde hulɓiniinde, ko huunde nde yimɓe poti yurnitaade, ko huunde nde nganndanɗaa hoore maaɗa yimɓe poti wattude hakkillaaji mumen, ko huunde kadi yimɓe poti haɓaade, parce que ɗum ɗo ko jaaje, ko musiba. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Mbaawen moƴƴinde nguurdameeje ɗe, mbaawen waɗde bon choix. Nganndanɗaa hoore ma, debbo kadi so ƴetti responsabilité naatde e dewgal, yaa taw ko goonga e makko tigi tigi, yo naatir heen sabu Allah. Hoto o naatir heen sababu nde jawdi, hoto o naatir heen sababu, musidɓe tedduɓe, on ne jogii oto, sababu on ne jogii galle joɗɗo, walla sababu nganndanɗaa homo on wuro ko caggal leydi, walla sababu no so tawi tan a naatiri heen ɗeen geɗe, so a rendaaki ngel geɗel, so a natti yii ɗum walla so natti woodde, ka mbiya oɗo waɗa ɓuƴ ɓuƴ, so a waɗi ɓuƴ ɓuƴ noon rewata heen ko yaltude, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon tinnoɗen heen no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Enen e worɓe ɓe en tinɗen, en teskiima e ɗiɗo galleeji. Wol dewle nani heen, wol dewle nani heen. En kaali ɗum sahaa fof e jeewte men ɓennuɗe ɗe, en ngara e galleeji, musidɓe tedduɓe. Njiya nganndanɗaa hoore maaɗa debbo ne seɗo e galle, njiya debbo ne wayno bone, debbo ne fooƴi, debbo ne gasi haa laaɓi. Musidɓe tedduɓe, so a wii ni tan wiya nganndumi omo ñaama de, nganndumi o heyɗaani, nganndumi o ɗomɗaani. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, wonaa ñaamde, wonaa yarde, wonaa ɗum nganndanɗaa hoore maaɗa faynata debbo. Sabu nde ittataamo galle baa makko nde omo ñaama, omo yara. Nde ittataamo galle baa makko nde o holaani. Nde ittanaama galle, nde ngaddanaama galle mon nde tawɗa ko fuɗi ñiiƴe. Nde ngaddanaama e galle ma nde tawɗa nganndanɗaa hoore maɗa ko yontire seede, tawɗa ko nganndanɗaa hoore maɗa ko mo dare leydi. Ɓuri hersinaade fof e aduna e nguurndam gorko ko itta debbo nde ummoto galle bamum, nde ƴettata ɗum nde nganndanɗaa hoore maɗa ko dariɗo e leydi, ngadda ɗum e galle maɗa. Musidɓe tedduɓe, o bonta e juuɗe maɗa. Ko ɗum fof ɓuri hersinaade e aduna. Ɓuri hersinaade e aduna fof kadi ko rewi heen ko ndesa debbo e juuɗe ma, o wayno boni, o fooƴa, o gasa haa laaɓa, o perda mbaadi makko, o perda beauté makko, o perda forme makko. Janngo e jam ceeron gorko goɗɗo resa mo, njiya o, o fiɗɗito, o wayno jam, nde njiiɗa mo fof, jiiɗo mo fof, annda kay nganndanɗaa hoore maɗa ko y a un changement. Ngannda kay oɗo kay holko changé, holko wayde e muɗum, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, aan e hoore ma gorko, so a yii ɗum, ɓernde ma no koye fasde. Ɗum noon, tinnoɗen no feewi, ngannden rewɓe ɓe galleeji ɗi, wonaa nganndanɗaa hoore maɗa ñaamde tan omo yara, alaa, ko yo ɓerɗe ɗe lakkito. Yo ɓerɗe lakkito. Debbo yo ɓernde lakkito. Debbo yo welto e suudu mum. Debbo yo fijjo jal. Debbo noon, lakkitaare mum fof e galle. So tawi nganndanɗaa hoore maɗa o lakkitaaki hakkunde makko e joom galle makko, fijirde e jaleeɗe alaa ɗoon, paamondiral alaa ɗoon, gorko o wattata e makko hakkille. Musidɓe tedduɓe, so tawi a reenaaki o ɗasdat, quel que soit noon galle no galle mo wuuri o. So tawi kay hakkunde makko e joom galle makko o feewaani, nder o feewaani, musidɓe tedduɓe, rewɓe ɓe noon ko sagataaɓe no feewi, sabu heewi to debbo waali wayde e suudu mum haa weeta, haa naange, haa salaatu yona, ƴetta ndiyam sulmo yeeso mum. Musidɓe tedduɓe, aña gila wonɓe boowal ɓe anndude waali ko wayde. Musidɓe tedduɓe, fina, njiyaani moosa, tawa moosa li woni koye forsude. Njiyaani jala, tawa jala ɗe woni koye forsude. Njiyaani fina ne wakki peñe mum ne fayi jeere. Musidɓe tedduɓe, ene ñaanti fof añde ko nganndanɗaa hoore maɗa tineede, wonde ɓernde mum koko fasi, tineede nganndanɗaa hoore maɗa waali ko jamma musɗo. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, tinnoɗen no feewi, mbaasen huɓɓitde ɓerɗe rewɓe ɓe. Mbaasen huɓɓitde ɓerɗe rewɓe ɓe. Ngannden neɗɗo hay sinno ko nganndanɗaa hoore maɗa, daaba nannguɗaa neeɗa galle maɗa. Hay so ko daaba nde mbiɗen nannguɗaa neeɗa galle maɗa. Wona baawɗo wonde fof, kullel baawngel wonde fof. Aɗa foti ñamminde ɗum, aɗa foti yarnude ɗum, aɗa foti safrude ɗum, aɗa foti nganndanɗaa hoore maɗa toppitaade ɗum, mbasa leeftude ɗum, mbasa waɗde ɗum torture. Alaa ko haali ko foti no innama aadi, ko foti no innama aadi. A addi ɗum, a waɗi ɗum ɓoggol, a addi ɗum e galle maɗa. Banndiraaɓe, ñammin ɗum haa haara, yarnu ɗum haa ɗumƴita, holtin ɗum haa holta, weltin ɓernde fof noon, musidɓe, ɗum ko superficiel, ko ɓuri wonde important ko weltinde ɓernde muɗum, ko weytinde ɓernde muɗum, ko yewtidde e mum, ko fijjude e mum, ko jaldude e muɗum. Ngannden kadi walla geɗe keewɗe, geɗe tokoose ɗe enen worɓe ɗe mbaɗeten, nganndanɗaa hoore maɗa négligé, mbiyeten ɗum ko bolle puyɗe, tawa wonaa bolle puyɗe to bannge rewɓe to, tawa ne mawni e mumen no feewi. Wol konngol, konngu ɗi mbiyeten ɗum ko bolle puyɗe, ɗum ko détail. Ɗi mbelsintiɗen, ɗi en njaɓata haalande rewɓe ɓe, tawa ɗum ne mawni e mum, ene yaaji e mum no feewi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi rokka en yeru wiide joom suudu maɗa mbaɗa yinma. Enen fof eɗen nganndi wiide joom suudu maɗa mbaɗa yinma, wonaa gorko fof huccita joom suudu mum wiya mbaɗa yinma. So tawi en ndokki yeru, enen ngal ɗo dental walla enen hettooɓe nde ɗo yewtere, so en ƴeewi e nder meɗen, mande neɗɗo gooto men wayri wiide joom suudu mum je t'aime, mbaɗa yinma, ma anndu nganndanɗaa hoore maɗa o heew ma mbiɗo wayri. So joom suudu ma ñaantiima, so ñaantiima yooɗi, no potirta e joom suudu janano ene ñaanti boowal, ene yaha, ndaara ɗum, daña heen bakkaat. Mbiya ɗum vraiment a ñaantiima, ñaandugal ma yooɗi, daña heen bakkaat. Moosa, moosana ɗum, daña heen bakkaat, daña heen bakkaat. Musidɓe tedduɓe, so tawi a ronki huccitde e joom suudu maɗa ene ñaanti, joom suudu maɗa ñalli fodde balɗe ɗiɗi, balɗe tati to mooroto, moorowo, moorata wayi musde ni, musidɓe tedduɓe, mooro, ara, annda aɗa ndaara yettaade, fiilo misor, saha yaltina bannge, saha waɗa exprès sammina misor mata ɗi e moorol muɗum, saha yandina misor wona e ŋaañaade hoore mata ɗi e moorol mum, aɗa futtina gite aɗa ndaara, a wiyata ɗum yooɗi. Eɗen nganndi kam mo wiyaani moorol ma yooɗi, on jogoraani ittude njeenaari, yiyana joom suudu muɗum. Joom suudu maɗa fuuɗiima, fuuɗiima juuɗe, fuuɗiima koyɗe, ñalli gila subaka haa hiiri, juuɗe ne kaɓɓa, koyɗe ne kaɓɓa, walla waali koyɗe ne kaɓɓa, puddi ne wayi wulde, mañaaga ne wayi wulde. Musidɓe tedduɓe, so fini subaka itti yeeso maɗa, aɗa futtina gite aɗa ndaara, a wiyata ɗum yooɗi, a wiyata ɗum ɗum ni, a wiyata ɗum machallah, a yenata ɗum, mo wiyani yooɗi yenata. Musidɓe tedduɓe, ngannden ɗum ɗon wona huunde fonde wonde. No jiirata joom suudu janano, no jiirata debbo janano, ne ñanti boowal, mbaɗa apprécier, kaala, mbiya ɗum yooɗi. Musidɓe tedduɓe, a ronkani wiide noon joom suudu ma ne weltina ɗum. Sabu kala e men mo joom suudu muɗum ñanti, ñantugal ngal fewani, ɓorni comci daɓɓi, walla ɓorni comci serré, walla ɓorni comci ceekiɗi, a haalat. Donc no jiirata neɗɗo waɗa ko moƴƴani, waɗa ko fewani, kaala ni, tinno so tawi a yii ɗum ne waɗi ko moƴƴi, waɗ feere kaala. So joom suudu ma defi ha weeli, a ñaami, hay so ko an rokki dépense, wi ɗum machallah, ndefu ma waɗi fayida, yo Allah waɗ ma barke, joomum welto hen, janngo ɓeyda. Kono so tawi defat ha feewa, ñaama ha reedu ma heewa, poppa juuɗe maɗa e koyɗe maɗa, moma reedu maɗa, deeƴa, poɗa fonnani jam, a wiyata haydara. Janngo e jam so ɓurti lamɗam seeɗa, heddo aɗa duka, aɗa fero kaake saha, aɗa gedda, aɗa wiya ne heewi lamɗam, ene ɓurti nebam, ene waɗi ni hen nene. Musidɓe tedduɓe, tawa hanki nde weeli nde, fodde balɗe 10, balɗe 29, aɗa ñaama ko weeli, ene ñaama ko moƴƴi, a haalani, ñalawma goto foggere lamɗam, walla ɓurti nebam, walla mankere lamɗam, gona e dugde, gona e critique de. Musidɓe tedduɓe, tinnuɗen, so tawi felliti, so fewani, aɗa wiya fewani, so feewi, wi feewi. Aɗa felliti, so moƴƴani, wiya moƴƴani, so moƴƴi, wi moƴƴi. So tawi aɗa felliti, so yooɗani, aɗa wiya ne soofi, so yooɗi, wadde wi ne yooɗi. Musidɓe tedduɓe, dal ala ko bonnanta en. Ɗum noon tinɗen no feewi e ɗiɗon détail uji, wona sara e rewɓe ɓe. Beltinen ɓe e wol konnguɗi, beltinen ɓe wol konnguɗi, beltinen ɓe, pijjane maɓɓe, jaldene maɓɓe, caloɗen gandanɗa hoore maɗa ɓerɗe ɗe njoora, caloɗen ɓerɗe ɗe pasa, caloɗen musidɓe tedduɓe hiiɗade ɓe, caloɗen hiiɗade ɓe, caloɗen hiiɗade ɓe. Yo ɓerɗe ɗe mbeyto, pijjane maɓɓe, jaldene maɓɓe, kaldene maɓɓe, geɗe gandanɗa hoore maɗa, beltinoje fittandu, fijirde e jaleɗe yo won hakkude men e maɓɓe, boowal o yo wel, fijjude e joom suudu mum e nder galle, takkade joom galle mum, joom suudu mum e nder galle, walla takkade joom galle mum, oɗon pijja, oɗon jalda, oɗon mbadda sigira-go e nder galle, yeeso jinnaɓe maɗa, yeeso ɓiɓɓe maɗa, yeeso sehilaɓe maɗa, haydara ala ko hersini hen. Hersini ko waddude sigira-go e debbo janano, hersini ko waddude sigira-go e joom galle janano, kono waddude sigira-go e joom galle maɗa, fijjude e mum, jaldude e mum, yewtidde e muɗum, takkodirde e muɗum, haydara ala ko boni, haydara ala ko boni hen so wona ko moƴƴi hen. Tinnoɗen no feewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe, beltinen pittaɗi meɗen, beltinen gurnameje ɗe, ɓerɗe men deeƴa, saabu so ɓernde deeƴani hay dewal ma Allah wawa fewde. So ɓernde deeƴani hay dewal ma Allah fotani wawa fewde. Tinnoɗen no feewi, caloɗen hiiɗade rewɓe ɓe, ganden kadi rewɓe ɓe sont très fragile. Debbo goram ne, ene leefi, debbo ne leefi no feewi. Wol gueɗel gotel kaɗa waɗa ɗum, musidɓe tedduɓe. Wol konngel gotel kaɗa wi ɗum, ene wawi, kamɓe fof ɓe wawde muñji. Wol konngel gotel kaɗa wi ɗum, ko ɓernde, memata ko ɓernde, memata ko ɓernde, heddo jomum ne ɗasɗa, jomum ne surula, jomum ne ɗumnina, tawa ganduɗa hoore maɗa ko konnguɗi musɗiɗi mbiyata ɗum saaha, tawa an a wattani hen hakkille walla a wattani hen attention. Ɗum noon caloɗen ɗum ɗon, caloɗen musnude ɓerɗe rewɓe ɓe, caloɗen mettinde galleji ɗi, belnen galleji ɗi ha weela, pewnen ɗi ha feewa, fijirde e jaleɗe wona hen, caloɗen hakkillaji rewɓe komte. Hande worɓe hewɓe ne mbiya rewɓe pijjata koye woɗɓe, woɓe jaldata koye woɗɓe, rewɓe gandanɗa hoore maɗa. So ɓaade an a haaldata e joom suudu maɗa, a fijjata e mum, a jaldata e mum, a haaldata e mum haala belka. So ñantima a wiyata ne yooɗi, ñanto janngo e jaam firto Oumar Diallo Dia wiya ɗum ñantugal mum yooɗi, fijja e mum, jalda e mum, haalda e mum konnguɗi belɗi, haalda e mum gandanɗa ma haalduji belɗi, musidɓe tedduɓe. Sa renaki joni joni o homta, o homta joom galle, joom suudu maɗa, o homta hakkille mum. Sa renaki joni joni o détourne ɗum. Ɗum noon calɗen rewɓe détourné, calɗen ɓerɗe maɓɓe détourné, calɗen hakkillaji maɓɓe détourné, pijjane maɓɓe, jaldene maɓɓe, ñamminen ɓe, jarnen ɓe, koltinen ɓe, belnen galleji ɗi ha weela, ha feewa, ha feewa. Ganden debbo so wayno moƴƴi wiyete ko joom suudu kaari, so wayno boni wiyete ko joom suudu kaari. Ɗum noon tinnoɗen no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Ganda kala ko mbaɗanɗa joom suudu maɗa ko hoore ma mbaɗanɗa. Sa ñammini joom suudu ma ko hoore ma ñamminɗa. Sa holtini ɗum ko hoore ma koltinɗa. Sa safri ɗum ko hoore ma cafruɗa. Sa teddi ɗum ko hoore ma teddinɗa. Sa aybini ɗum ko hoore ma gaybinɗa. Bandiraɓe, kala ko mbaɗɗa ɗum joom suudu maɗa ko mbaɗɗa ɗum, andu ko hoore ma mbaɗɗa. Ɗum noon ko jiɗanɗa hoore ma e moƴƴere ko tinnoɗa. Ko mbaɗanta hoore ma e moƴƴere ko, ko mbaɗanta joom suudu ma ko, andu ko hoore ma mbaɗanta. Ɗum noon tinnoɗen hen no feewi, no feewi, belnen galleji ɗi, e mbele nganndanɗaa hoore maaɗa ɓesngu ngu so arii, eɗen keɓa ɓesngu moƴƴu, mbaawen kadi nehde sukaaɓe ɓe nehdi moƴƴiri, mbaawen nehde ɓesnguuji ɗi nehdi moƴƴiri. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrika. So buuɗal yurmeende ferii feeñii, feeñde ɓataake binndaaɗo, ɓataake buuɗal yurmeende, ñande alarba 29 lewru siilto, hitaande 2021, ko musidɗo mon, sehil mon, Haali Abouba. Yo Allah rokku en ñallude e jam.